on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi en juule koddanna baɓe Badji Abdoulaye Aminata kanko woni kodda ɓurɗo ɓurnaɗo Winndere caggal ɗum jetten nene baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi kadi en ñaguima gueno moƴƴo yo jutno gurdam mabɓe moƴƴina battane mabɓe eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duusugo ɓooy ɓe jinnaɓe mumen dutti eɗen duwono ɗumen yo gueno moƴƴo mabɓe toon kamɓe dendagal maaɓe julɓe kala yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV no pulaar heewide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi e ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gardirnoɗen e bandiraɓeɓe kala ñande hoore biir arde ɗo e Pinal TV yewtandeɓe yewtere men wiyetede fayaande tawi ina heewi ɗowande on ɗum miñiragel moon bandiragel moon Dewel Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelange ina heewi yaadude bandiraɓe worɓe ha e mawniraɓe rewɓe e miñiraɓe yewtidde ko fewte Pinal e needi e gonka men hande noon eɗen gardi ɗo e mo gowɗen ardude ɗo e kala e saaha tawi wona koɗo e leñol ngol wona kadi koɗo e Pinal TV e arde yewtidde men ko fewti e yiitomo wuuri yontaɓe leñol fulɓe e ɗum noon bisimilla ma nde calminta bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV innitoɗa haaɓe ɓeydo tigui rigui andude holi gonɗo koɗo men hande eyyi jarama Maymouna Diallo jarama no feewi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pinal TV kamɓe fof ɓe calminama goto fof inde mum e yettode mum ɗo ɓe goni eno ɓe goniri kala en calminiɓe en calmini dendagal e siŋiɓe e fedde yontaɓe leñol nde tawno mbiɗa hande yewtere nde teytode nde ko yontaɓe leñol tengti e yontaɓe leñol woni koye yiitum wuuri duuɓi jeetati ɗum noon kala siŋiɓe hen ɓe kamɓe fof en calminima en juuriɓe en barkaniɓe eɗen mbiyaɓe kadi yooɓe jokku golle Maymouna Oumar tigui a jarama no feewi kadi a salmitama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV kala calmitimama en calmini bandiraɓe lawol gongol kadi no mbiɗen ni en paami tigui rigui hande yewtere men fewti koye ko fewti e yontaɓe leñol tawi kadi yontaɓe leñol ko yiitomo wuuri woneno ceerno Ousso sabar wiiri ni e duuɓi muɗum jeetati eɗen mbiyaɓe manditare jaam yo Allah rokku en yiide duuɓi kewɗi garoji taw kadi yontaɓe leñol kala hitande ina ɓeydi yaarude yeeso ina ɓeydi kadi eɓɓude golle ɗe ganduɗa ko nawroje leñol yeeso eyyi ɗum noon a jarama no feewi so tawi en garti tigui rigui e yewtere nde e haade ko yontaɓe leñol kalten haala mum so tawi hunde ina haale moƴƴi ko ganda ɗum taw walla sa nani hunde ne haale ina ɓuuri moƴƴude nde gandata hunde nde holko woni yontaɓe leñol ceerno Ousso Sabar Ba eyyi yontaɓe leñol ko fedde nde ganduɗa sosade e joguide pandale no pelle daraniide ɓamtaji ɗe foof ɗum ko inde fedde nde ganduɗa ko joguide pandale ɓamtare sosade gollore ma won joni duuɓi jeetati ɗum tigui woni yontaɓe leñol tigui a jarama no feewi wadde en gandi tigui rigui holko woni yontaɓe leñol fulɓe e wadde ko fedde wiyete noon fedde noon ko yimɓe kewi wadde ɗum walla neɗɗo goto sosa ɗum caggal ɗum yimɓe woɓɓe gabbo hen so tawi wiyama yontaɓe leñol fulɓe holi cosɗo ɗum holko mbawɗa jabade hen bandiraɓe no mbiɗa niyete miijo walla eɓɓande walla huccande ɗeɗo gueɗe foof ko ɗum hono awdi ni awdi ne jogui tan ɗo immoto kono ngoɗo miijo Allah arasikini ngo immi ko e inde Issa Amadou Boubou Diallo jeeyaɗo Seeno Waali jooɗiɗo toon e France joni ko kanko tigui woni eɓɓuɗo ngoɗo miijo hay si ko tawi o wallodiri e yimɓeɓe ko kanko woni joguiɗo ngoɗo miijo ha o daari hen ha miijo ngo yalti o defi ngo hanko ɓendi miijo ngo yalti e wawi sosede inde nde inna e yimɓe kucci e golle tigui a jarama no feewi wadde en gandi tigui rigui e holi gonɗo cosɗo yontaɓe leñol fulɓe en calmini kaw Issa Amadou Boubou Diallo no feewi o jarama kanko e wallidiɓe makko saabu neɗɗo ina waɗa hunde ɗum yaara yeeso neɗɗo kadi ina waɗa hunde wayano yiiɗa ni wadde noon kanko eɗen jetta mo no feewi saabu heeɓi wone o fuɗɗude hunde ɗum yaara yeeso wona ko weeɓi so tawi en garti e yontaɓe leñol holko woni pandale yontaɓe leñol fulɓe
eyyi aɗa andi sen kaali haala yontaɓe leñol fandare nde fandare nde ko kanko Isa cosɗo o walla jeeyaɗo e idiɓe sosde ɓe addude miijo ngo ko kanko tigui fandare nde yalti aɗa andi ɗanngal ina jogui ko nafata yillade ngaalu ina moƴƴi ina nafa hen ina jeeya hen kono yiide hundeji kewɗi teskade jogade hakkille yiide gueɗe ɗe ɗum kadi wallata waɗata ɗum ko jeeha ɗum kadi koko nafata sa teskima kanko yontaɓe leñol sen kaalide no fandare nde ko teskade o yii ko gueɗe kewɗe o yii ko gaynaka gonka toon e Europe o yii ko ndemantiri gonni toon e Europe o woni hen o golli hen o yii no gueɗe ɗe jahari ni o andi noon wadde ɓayri ko noon ɗum wayi beela holno yimɓe mbaɗata ha ɗum kadi ɗum arta ɗum woni nafoore ɗanngal nafoore yiide ko nafata ko fottude ɗum arta Afrique ɗo arta e nokkuji ɗi yimɓeɓe kutoro gollirde ɗum ɗon ɗum woni ko nafata ko joni noon e nder ɗin eɓɓoji fandare adinde nde yontaɓe leñol wonno ko fandare ndema e gaynaka kesa jogade nayyi seeɗa naftuji ko heewi e jogade ndemri seeɗa nafturi ko heewi ɗum ɗo wonno fandare nde tigui rigui e tawa kadi ko wadde ɗum ciifol ngol ganduɗa immade Sénégal ha ɗo maayo hango ha maayo e Woɗewo mana nokkuji ɗe yimɓe leñol fulɓe ɓe guuri ɗo tawan ɗeɓɓoji ɗi ne mbawi mawnude hen e tigui ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ina jeeyano e pandale he tigui rigui min ɓeyde hen fandare wonde nattude hen hande o woni fandare Pinal TV nde ɓeydi hen kadi joni tigui a jarama hawnakima en garto hen yeeso e ɗum noon en jettimo no fewi no mbinoɗen guila nane ni walla ruttitade seeɗa eko mbiɗa ko wonde so tawi neɗɗo ɗannima tan wata wi tan no ɗaɓɓo e ngaalu e saabu wona kalis tan woni ngaalu e ngaalu ko gande kewɗe naftoje saabu ɗo joni kanko yeehi o yii toon no remirta eno aynirta o miiji miijo so tawi enenne en mbaɗi noon tan ma en ɓamtoro no ɓen ɓamtori ni saabu hande neɗɗo ina jogo ko famɗi foof kolce 4 tawa so ceeɗu ari walla ni hay nder ndungu ko kolce seeɗa ɓirata so tawi ceeɗu ari kam kosam a yiyata ɗum e guite ma so wona sa suudi kono noon so tawi en jii woɓɓe ina waylo wayloji taw hayso kolce 4 joguiɗa aɗa wawi wurde e majje e taw kadi aɗa naftori hen tawa tampani e wadde noon kanko o jarama no fewi e ɗum noon ceerno Ousso Sabar Ba beele an aɗa tawe e fedde yontaɓe leñol fulɓe mbeɗa jeeya e yimɓe sappo idiɓe nadde ɓe mbeɗa jeeya hen mbeɗa jeeya e yontaɓe leñol yimɓe sappo adiɓe nadde ɓe e nde tawno yontaɓe leñol de sosa jeeyano koye fedde WhatsApp idi sosede haade yetti hande yontaɓe leñol ene jogui récépissé ene jogui statut réglement e ko nandi hen woni e juɓɓudi kiɓɓuri ene jogui ene woodi jogui kayitaji yamirore e ko nandi hen kono nde fuɗɗoto nde e yimɓe natɓe he mbeɗa jeeya hen tigui a jarama no fewi wadde beele anne aɗa tawe toon to yilirde saabu neɗɗo ina wona e fedde taw ala to yilirde kono kadi ina wona e nokkuji ɗiɗi foof beele an aɗa tawe e yilirde fedde yontaɓe leñol fulɓe eyyi joni yontaɓe leñol jooɗi ko Europe to joni noon ene jogui nokku goomu ganduɗa e ko yimɓe suuɓaɓe heɓeɗo yilirde to ene jogui koɓe juɓɓudi ndi ɓe joɓata e gueɗe nono ko e andude fandare nde e jeeyede hen tigui rigui ɓen ɗon mbeɗa jogui mbeɗa jeeya hen ɓayri noon min ko no Afrique gangonni e yontaɓe leñol woni ko Europe to wadde noon hono to banggue kayitaji ɗi e nder duggol kayitaji ɗi mi wawata tawede hen ko ɗum tanne kadi wawi wadde hami wasa tawede hen nde tawno sarɗiyeji muɗum foof ko namni foof e fandare nde foof andude nde ko yahata ko foof mbeɗa jeeya hen guila e puɗɗode ɗum noon woni mbeɗa jeeya hen e kala mbadi a jarama no fewi ɗum noon labti ceer tigui rigui a jarama e kala e saaha eɗen nana yontaɓe leñol fulɓe watta hojomaji ɗiɗi tawa nanani haala Pinal TV ina haale e nder yontaɓe leñol e hono yontaɓe leñol jokkodiriri e Pinal TV beele ko pandal ɗe goni goote walla ala kañum kam meɗen jiiɗi tigui rigui laaɓede holno yontaɓe leñol jokkodiri e Pinal TV eyyi yontaɓe leñol de Issa Amadou Boubou sosi
e yontaɓe leñol de yehi ha e nder ɗum o jokkodiri am kalanmi ɗum min woni neɗɗo gadiɗo haalande ɗum fandare Pinal TV nden tawi meɗen to dingiral ɓamtare fulɓe de min kalata e nder dingiral ɓamtare fulɓe min kalani ɗum wonde eɗen jogui hono ndeɗo eɓɓande e nde ndeni ɗo e nde woodi holno mbaɗaten ndeɗo eɓɓande noon ko joguiɗen nde ko ɓe mbi eyyi ɓayri noon eɗen jogui kanko o dartini foof ko hesɗi ko waɗatno o jokki e eɓɓande Pinal TV nde ɗum waɗi kala puɗɗoɗe ko Pinal TV namni omo jeeya hen kala koɗɗo Pinal TV yarateno omo jeeya hen ɗum noon pelle jeeyaɗe hen ɗe fedde yontaɓe leñol ene jeeya hen woni dingiral ɓamtare fulɓe wiye yontaɓe leñol ñañɓe darane pulago e jokkere enɗam e fedde kawral pulago diwan kay fedde ɓamtare sahel e fedde alkam e ko nandi hen ɗum ɗo ɗeɗo pelle jeeya ko e pelle e cosɗe Pinal TV yimɓeɓe ko hemɓe jeeya wadde Pinal nde fuɗɗi eɓɓore nde faame e yontaɓe leñol ko yahanno ko dartini ɗum wi joni ndeɗo eɓɓore hande joof hayso tawi ko wattidi komin mbawi wiide joni yo miijo ngo jokku yo wot ko waɗa caggal de Pinal TV fokkiti ewa jewteɗe ɗe mbatti waɗede hen yo yimɓeɓe ɗe jokku kono kam haɗani e puɗɗoɗe foof fuɗɗida ko rendina hen foof ewa ko waɗateno hen foof ko foof renda foof rendina foof wadda e ɗum noon a jarama no fewi wadde en paami tigui rigui e holno jokkodiral yontaɓe leñol e Pinal TV ardi e saabu eɗen gandi gotel foof jogui ko fandare mum kono noon kamɓene ɓe jarama nde ɓe paami wonde e pandale ɗe ko gotum saabu foof koko ɓamtata men koko nawrata men yesso wadde noon eɗen jettaɓe hen no fewi e ɗum noon so tawi en garti to yontaɓe leñol haada wi caggal nde Pinal TV fokkiti kamɓene ɓe mbawi jokkude e golle mabɓe hol gueɗal tigui rigui ngal jiiɗa to yontaɓe leñol tawi e ngal ɓuuri weldema e gueɗe ɗeɓe juɓɓinta hay juɓɓudi mabɓe no yaari walla gueɗe ɗeɓe ganni waɗoyde e ko nandi hen eyyi ɓuuri foof welde ɓuuri foof teskinde hande hande o e leñol ngol ɓuuri tidde hen foof ko jiiya eɓɓande jogoɗa eɓɓande jaaɓa rewde e eɓɓande ɗum ko tigui rigui hayso tawi joni e miijo ngo ƴeewa andude eɓɓande wonde ndeɗo ko nde eɓɓande naftore jaaɓa wiide aha joni min mbiɗa dartina ko mbaɗatnomi ko mi rewa e ɗum ɗo ɗum ko hunde nde ganduɗa ene ɓuuri tidde ene ɓuuri walla sa teskima joni e hande fedde yummare pulago ko tabital pulago kono sa ƴewdima ɗo haytanɗo Bamako ɗo ñande foof goɗɗo immoto soso fedde ñande foof pelle keese cosete waɗe noon ko way kono yimɓeɓe ɓe ganduɗa ɓe nattat famde holko woni fandare nde tigui fandare nde so tawi yimɓeɓe paamen fandare nde hanti heɓe mbawi hutorade gomuji gam rendude gam wawde jogade doole wadde noon ɗum ɗo kam ko hunde ne ɓuurmi teskade e hirjino Pinal TV kadi ɓuuri wadde ko e yontaɓe leñol hirjino Pinal TV ene ɓuuri wadde kadi e yontaɓe leñol nde tawno ko a tawat ɗo ete joni e Pinal TV jogui ɓeɗo ko golloɓe Pinal TV hono moɗon en nde guila e puɗɗoɗe ɗe no ɓen ko toon tan goni e juɓɓudi mabɓe caɗele mabɓe fof ko toon ɓe goni ina jogui ɓeɗo kadi waɗoɓe ha wooda ɗum woni hanti Bocara Ba en e Djibriru Diallo en e yimɓe wondeɓe mabɓe e ina jogui kadi ɓeɗo ko wonɓe e nder weeyo ngo hirjinoɓe Pinal TV gam yimɓe Pinal TV anda ko fof ande ɗum waɗi heewi mi wayra meɗe jooɗi ha so noddirguilam e dilla somi notima mi tawa ko neɗɗo mbo Issa rokkimi numéro e gonɗo Espagne wayno Mawde Balde en ko wayno Mamoudou Diallo en ko wayno e gonɗo wonɓe Israël e wonɓe nokkuji kewɗi ko wayno Maymouna Djiby en ewa ko wayno tigui rigui yimɓe dariɓe tidɓe ɓe ganduɗa ete hirjinoɓe ko wayno hirjinannoɓe tigui rigui ɓe ganduɗa e puɗɗoɗe ɗe e ko wayno Mamou Arɗo So joom suudu Issa e ko wayno Dia Moussa Yero Dia en e ko wayno Birgui Banare en yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo ɓe mbaɗi hen hirjinoji mawɗi ko wayno Modibbo Jimi en e hewɓe ɓe ganduɗa ko ɓeɗo hirjinoji mawɗi mbaɗi hen taw jiida kadi ɓeɗo ko ganduɗa ko wonnoɓe e nder hooreɓe dingiral ɓamtare fulɓe ko wayno Abdourahmane Amadou Tidiane en Aliou Belil en wonantama Abou Ibrahima en ɓeɗo ete
Abdoulahi Diallo en e yimɓe heewɓe woɓɓe ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa Yero Pullo Ba en Ama Djibriru en Hamme Oumar Ly en ɗum ɗo hirjinuuji keewɗi mbaɗi heen yimɓe ɓe ngannduɗaa gooto fof jaggii heen dariima darnde muɗum ko waɗi ko haani waɗde ko ngam Pinal TV wooda ɗum ɗon e ko noon nde tawno noon lefo ngo juuti jalluɓe heewɓe majji kono noon kam ko ɗum huunde nde ngannduɗaa nde yejjittaake ko ɗum huunde nde ngannduɗaa ko nde puɗɗoode ko ɗum tigi rigi ko noon tigi woniri tigi a jarama no feewi ɗum noon en beltima sanne saabu kalɗa ko gonga tigi e sosde fandare walla jogade fandare mum yiya goɗɗo ina jogui fandare kañum acca fandare mum rewa e fandare nde to firti ko hunde tinde kono kadi ko famde woni ɗon saabu ko famde oya fandare mum nde e fandare ma nde foof ko gotum saabu en kanani jatade e walla hiisade e mi wiya ko uso sosi ɗum ɗo minne mi sosi ɗum ga ɗumato ko uso jeeyi ɗum ga ko min jeeyi saabu min uso foof koye fandare wotere nde min poti jogade saabu kala hen tomin jaari koko ɓamtata wadde noon so tawi min mi acci ko am mi abbima eko uso waɗi walla ko uso acci ko mum min mi kañum arti eko gonmi mum ko min ndewi ɗum ko ɓamtare meɗen woni hen e ɗum noon eɗen jettaɓe kamɓe kala taweteɓe fedde yontaɓe leñol fulɓe e beele fedde yontaɓe leñol fulɓe caggal nde acci miijo mum yante fandare Pinal TV ha Pinal TV woodi e caggal ɗum ɓe ɓamti fandare mabɓe beele ko ɗon hanti ɓe mbi ɗo kay Pinal TV e hade fokkiti kamɓene ɓe jokka e fandare mabɓe firti koɓe certe Pinal TV walla ala ha joni kamɓe ɓe jokki wawata ko sertede noon aɗa andi hunde wonɗo haɗa yettoto a wawata sertude hen sertude kay ala hen heɓe hen ha joni juɓɓudi ndi ina hen ha joni e gueɗe ɗe foof ina goodi hen golle ɗe foof ina goodi hen e joni noon gueɗe ɗe hirjinoji ɗi no mbano ni ɗi natti tan ni waade noon adan e hono no puɗɗode ni tawno ko weeyo woni ko way noon yimɓe gondani e kadi woɓɓe hen hakkillaji mumen hanti heɓama gasi e woɓɓe hen hakkillaji mumen so heɓama e o hanti kay fi woodi mataw hundeji ɗi way kono fandare nde yettima ni kono kam e haɗani ina jokka kay ina jokka ñande foof ina jokka hay joni eɓɓoje Pinal TV eɗen joga toon e miijo wadde toon kirɗel tawa ko Pinal TV emi miijo wadde toon gueɗe kewɗe tawa ko Pinal TV ɗum ɗon noon koko jokka tan foof kam koko ina woodi koko jokka kadi wawa woppede ni joni noon woni ko ɓeydete hen ko eɓɓore yontaɓe leñol e pandale mum ɗe kadi ɓeydete e ko woodi ko way kono so ɗum ɗo hisnama ɗum kadi ɓeydete hen saabu noon waɗi nokkuji min kalda yimɓe Sénégal to banggue maroɓe dabaji e fayitina yeeye en to banggue ndema to banggue ɗeɗo gueɗe foof holno ɗum wonirta taw holno ɗum artirta gayet no golle ɗe gollirte nde tawno fedde nde ko tonde sosa kono golle ɗe gollete koɗo Afrik gayet fuɗɗorade noon ɗeɗo leyɗele woni Sénégal Mauritanie Mali hono ɗum waɗirta ɗo haɗa ɗum wawa ɓamtade ɗum ha golle ɗe mbawa fuɗɗade ha pandal ɗe mbawa waɗede ha hirjinoji ɗi hande o fedde yontaɓe leñol bismama to Sénégal e ɗo Mali foof saabu noon e ɗum foof ina eɓɓoji mum ina goodi e nokkuji leydi kadi ƴeewe holko wawi waɗede hen beela ko margo dabaji wawi waɗede hen beela ko ndema wawi waɗede hen eko nandi hen tigi ɗum noon a jarama no feewi wadde en jetti jomiraɗo on feewi ɗe caggal nde mbiɗa ɗe pandal ɗe ene wayno koɗe jottiɗe e saabu miijoji ɗi koɗe gotum ɓe mbawata tan wiide hade fandade Pinal TV yettima kamɓene joni kay ɓe jafodira e Pinal TV ala ko kañum foof jokkodiri ha to haɗoy foof e ɗum noon en beltima hen no feewi e joni kamɓe e beele eɓe jogui tan yewtere e taw yewtere nde hayso tawi ko lewru foof lawol gotol walla tan beele eɓe jogui yewtere e Pinal TV tawi yewtere nde ko yontaɓe leñol waɗante ɗum joni ina woodi joguinoɓe hirjinoji e ko faati e Pinal TV woni fellitanɓe Pinal TV eɓɓino ɗum kono kadi sa ƴewdima e nde wonno gueɗe ɗe fof ɗe mbaɗira ko Allah e pellital e yeddi yo hunde woot e wona yewtere yontaɓe leñol tan waɗaka wiye ndeɗo ko yewtere yontaɓe leñol walla ndeɗo ko yewtere dingiral ɓamtare fulɓe walla nde kawral pulaw i heewi wadde tan ko jewte mbaɗa e ɗeɗo jewte
tawa hono darne maɓɓe haale heen teskiidi kadi anndine wonde kamɓe ko e sosɓe Pinal TV ɓe njeeya ɗum woni e denndaangal pelle ɗe pulaago jokkere en ɗam ñeeñɓe darani pulaago e fedde alkam fof ko noon kala de jojji hono no yontaaɓe leñol jogori yiitum wuurineede so kawral bulaago jogii dental muɗum hirjinooji mum ene mbaawi waɗeede rewra Pinal TV ko noon ne kadi dingiral ɓamtaare fulɓe e ko nanndi heen tigi e ɗum noon a jaarama no feewi ɗon ko miijo moƴƴo tigi e ɗum noon wadde oɗon jette e on baŋnge tigi e sabu so tawi woni yontaaɓe leñol jogima yewtere mum heerinde e alkama jogima yewtere mum heerinde e Pinal TV pelle goɗɗe ɗe ne jogorima noon e ma dañ yetta ba en miijiɓe wonde ɗum ɗiɓi wayde ko hono no sifa no jobdi wadde hade pelle ɗe en mbaɗani no Pinal TV hunde Pinal TV ni ene foti jogade darde nde waɗaniɓe kamɓe wadde noon Pinal TV fondi ko fof hono no pelle ɗe fof pondiri e pandali mumen e pandali Pinal TV ni e ɗum noon so tawi en garti e banggue Pinal TV e holno jiiruɗa hande o no ɗum wayi e gila no jokkodirirno e pelle ɗe e beele ina jokki walla ala eyi aɗa anndi wawa sirtude ni nde tawno pelle sa nani pelle tan ko yimɓe Pinal TV kadi ko yimɓe yimɓe wonɓe e pelle ɓe kamɓe gone Pinal TV ko wawa sirtude ni joni noon heddoto ko eɓɓoji ene ngoodi ewa e yimɓe kadi e gonkaji ene ngoodi sa tawi an a woni e Amérique walla a woni e Saudi koye Pinal TV jeeyaɗa a nandata e gonɗo Bamako fina subaka fof yiya gonga nandata ewa kadi waktuji so kesi yahi ha wiyama woodi a tawat ɗum ene sirti ɗum ene sirdinda yimɓeɓe so wona ɗum eɓɓuji ɗi fof ene ngoodi yimɓeɓe fof ene daari yo hunde woto yo yimɓe ballodir gueɗɗe ɗe jaara yeeso kono noon a tawat ɓeɗo wonɓe ɗo ɓe a tawat wonɓe ɗo ɓe wonko gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɓe padirta ha yimɓe woɓɓe gara walla ko nandi hen ɗum kam kamɓene ɓe ƴeewat tan hono foti waɗirede ɓe mbaɗira noon walla ɓe daro hen ɗum woni hirjinoji ɗi ina mbawa sirtude e seeɗa joni noon hay wonɓe ɗo ɓe e nder puɗɗode ɗe ko wonnoɓe e nder Europe ɓe wonnoɓe pelle ɗe ɓurno wawde hirjinde Pinal TV ha ɓuura wawde andede e joni noon e kuccam goɗɗam kadi Pinal TV ene jogui ɗum woni ƴewde wawde wadde jewte goɗɗe gam jewte ɗe tawa ko jewte ɗanniyankoɓe e kuuɓal jewte ɗanniyankoɓe ɓe noon gam ha yimɓe fof jiito en Pinal TV nde tawno fandare Pinal TV ko rentinde e ɓamtude e andinde e humpidde joni noon ɗum waɗi Pinal TV mbiya Nji'tondiren eko renndini en ko wadde noon ɓayde Nji'tondiren eko renndini en ko kala ɗen ɗon eɓɓaji noɗe gonirta fof gam ɗe mbaɗe ɗam kuccam so ari ma ɗum kadi ma yimɓe pelle ɗe fof ɓuuri wawa yitade hen koye mumen saabu noon ma ɗum kadi ɗin ɗen eɓɓaji eɗe ngoodi e Pinal kadi ne hucci e nadde e nokkuji ɗe ganduɗa ɓurata kadi wawde yiyede ɗe ɓuuri woɗɗude ɗum fof kadi ina e lawol so ɗen pandali mbawi yettade ma ɗum wallu Pinal TV e ma ɗum wallu kadi pelle ɗe wawde ɓurde jokkodirede ha ɓuura yajde tigi ɗum noon a jarama no fewi yo Allah hullu en nden kadi Allah newna ko heddi ko a jarama no fewi e ɗum noon en beltima sanne e ɗeɗo kalanɗe baɗɗe fayida ɗe kalɗa ɗo e wadde noon eɗen gandi tigui rigui siftinde bandiraɓe koye yiitumo wuuri yontaɓe leñol gonɗen sa wi yontaɓe leñol noon a wi Pinal TV a wi ɓamtare fulɓe walla a wi fulɓe kala e ɗum noon ceerno Ousso Sabar Ba jiɗɗen ko artude e ngal ɗo namnal to banggue yontaɓe leñol saabu en gandi holno yontaɓe leñol jokkodiriri e Pinal TV beele yontaɓe leñol jokkodiri tan koye Pinal TV walla ala yontaɓe leñol ina waɗa balle goɗɗe walla ina jogui kañumne gueɗeje goɗɗe ɗe waɗata tawi wona tan e nde accuno fandare mum jokki e fandare Pinal TV beele won goɗɗum ko yontaɓe leñol waɗi walla won ko huccan yontaɓe leñol wawi ittude mana balle yandodirde e boñ fulɓe ɓe mbawi ittude yimɓe muɗum ɓe gimmi ɗo ha ɓe gari ɗo Mali ɗo gam wallude yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe woppuɓe nokkuji mum en gari yontaɓe leñol waɗi gueɗe kewɗe to banggue balle kewɗe e nokkuji guila e sumuraɓe ha e gueɗe kewɗe ha way kono woɓɓe batti yirude yontaɓe leñol
ko dingiral jillortogal balle ene walla yimɓe ne nde tawno darnde wallude eno ɗum wayi heewde e ndir yontaɓe leñol ɗum woodi toon o ina tigi rigi ha hande o yimɓe mbi aha kala jeeteɗo yontaɓe leñol ina foti wooda ko miiji taw wonko wawi waɗede famɗude fof ngam doole mbawa heɓede golle ɗe ɗe mbawa gollede eyyi tigi a jarama no feewi e wadde en jettiɓe no feewi e ɗum noon mi ɗiɗi gartana en seeɗa ha joni e yontaɓe leñol e saabu a haali wonde yontaɓe leñol waɗi balle kewɗe ha yoga yimɓe cikki e mataw koye faggorade leñol ngol ɓe gonata eko nandi hen saabu leñol men ngol ne jogui caɗele e on banggue e beele kamɓe ko lewru foof ɓe mbaɗata pied walla ala ene jogui tan tambiɓe taw ɓeeɗo kañumen ene jogui ngaaluji ɗi mbaɗata hen saabu koɓe ballata ko wona ko famɗi eɗen gandini no wayani e holno ɓe mbaɗata haaɓe keeɓa ngaaluji ɗi ɓe ballitta ɗi eyyi sa naati e pelle ɗe aɗa andi so tawi a naati a fedde nde jogui ko baadiji ɗiɗi juɓɓudi neɗɗo naata e dingiral whatsapp ngal wadde ɗum e firtani a naati e fedde nde sa yiiɗi jeeyede e fedde nde ɗum woni ene jogui ko joɓata e nder hitande fof ene jogui ko kanɗa yobde ɗum ko hen kono to banggue balle ɗe ha jalluɓe mbatti habde ɗum heewi ko so hunde waɗi tan yimɓe mbaɗa eranko mbi aha joni de won ngulɗo doggol ene gayede won ko hani waɗede so woni Pinal TV so woni won sumraɓe so woni won kanɗo waɗede jayeyane neɗɗo so woni ko won riwaɓe e nokkuji mumen ene gaari eko nandi hen ɗum waɗi ko laabi kewɗi limtinde ewa so waɗi yimɓeɓe kewi wadde hen ewa wonɓe e nder yontaɓe leñol ɓe ko yontaɓe ɓenne kadi mbaɗa hen baɗe eyyi ɗum waɗi so yimɓeɓe mbaɗi a woni hen ina juɓɓudi ndi saaha foof aɗa yiya yimɓe ene mbaɗa aɗa andi aɗa foti miijade annene ndeke de wadde anne wonko kanɗa wadde noon ɗum waɗi so erago waɗi ɗo yontaɓe leñol ɗo iwrugo e hooreɓe yontaɓe leñol tan balle mum kewi yettade tigui a jarama no feewi ende laɓɓitinɗa wonde wona tan neɗɗo woni e fedde yontaɓe leñol to banggue fedde e whatsapp nde tan wiye ala woni e yontaɓe leñol saabu yontaɓe leñol ene jogui damal to natirte tawi wona tan e numéro mum ƴettede ɓeyde e fedde nde e ɗum noon a jarama no fewi nde labtinɗa ɗon ha laaɓi to banggue balle e ɗeɓe mbaɗata kamɓe yontaɓe leñol mi nani won hitande nde ɓe gaari ɗo ɓe gaddi ballal baɗgal fayida no fewi arde ɗo to Mali ɗo hayso tawi en kalani banggueji goɗɗi mi ɗiɗi gartana en ɗon seeɗa hol hitande ɗum waɗno e holko saabino ɗum to banggue gargol gayete ballal mabɓe arde to Mali ɗo o laabi ina kewi wona lawol gotol ballal mabɓe ari ɗo Mali ɗo mbeɗa andi ballal mabɓe aride nokkuje mi yiiɗa limtude guure ɗe ɗo nokkuji comranoɗe e diwanuji e nder kaay ha ɓuura famade ballal mabɓe waɗi ɗo ete nder woɓɓe de ndiwa woɓɓe guitta toon gadda ha ɗo ete e ina arno ɗon Maymouna Djiby ceerno Bah Yummum Ful e Mamou arɗo Sow ceerno mum Issa e ɓeɗo ɓe garino ɗo eɓe gaddi balle ha ɗo e laabi e gueɗe goɗɗe ha tigui rigui ha heewi e ɗum kam so ina limtini e meɗa andi wallaɓe ina gandi kadi ballal ko ballal sa rewti hen seeɗa tan ina usta baraji muɗum e tigui ɗum noon a jarama no fewi ko ha ɓuura labtude tan tigui rigui wonande wonɓe hen ɓe ganda walla e nanoyoɓe yontaɓe leñol ganda kam won tigui rigui gueɗe ɗe yontaɓe leñol waɗi e ha heewi e ɗum noon a jarama no fewi e hol wasiya mo basitoɗa e bandiraɓe fulɓe tengteɓe en taweteɓe e yontaɓe leñol e fedde so tawi wuuri duuɓi 6 golle ɗe koɗe golle ɗe ganduɗa golle ɗe ko golle ɓamtare sa ari hen an ka keso andu kay wonɓe ɗo duuɓi 6 wadde noon ɓen juɓɓudi ndi ɓe jogui ndi ettoɗa teddinde juɓɓudi ndi ko waɗate hen ko ettu teddinde ɗum ɗon piye en gueɗe baɗe hen joni yo goto foof
yo andu doole muɗum ɗo tolni e heen yo wonɗo waɗi tawno ɗo yontaɓe leñol kadi ina hoybina ngam goto fof wawa yitade hen hoore muɗum wadde noon e kadi ina wawi rokkirde miijoji kanko hoore makko sa tawi fedde ɓamtore darinde nde ganduɗa nde woni ko ndema e gaynaka Pinal TV e ko nandi hen haɗa foti rokkude hen miijoji maɗa e diine calminali e dinɗiragal hayso tawi ko fina tawa e gueɗe baɗe noon aɗa wawi teskade annene darde nde ɗo fedde nde dokka hen doole ma dokka hen miijoji ma dokka hen gandal ma eɗen jiiya hen yimɓe tigui mo ganduɗa dariɓe e arɓe janguinoɓe hen hono Oumar Tall en e gueɗe baɗe hono ɗum ɗo foof ko ɗum hunde nde ganduɗa kode ballal ewa ɗeɗo gueɗe noon e dendagal neɗɗo kam so ari abbima ha wi jeeyama hen waɗ feere jeeriɗa hen nafoore ƴeew an holko mbawɗa nafde nde tawno neɗɗo foof ina jogui ko nafata neɗɗo foof ina jogui ko ɓeydata neɗɗo foof ina nafa wadde noon ɗum ɗon so tawi neɗɗo o ari jeeyama hono ɗeɗo fedde Allah newni o jeeyama hen yo ƴeew kanko nafoore mum nde o ɓeyda hen wadde noon ɗum ɗo gam wallude fandare nde wawa yettade tigui a jarama no fewi e ɗum noon en beltima sanne kadi no mbiɗa ni ko noon tan e ala ko ɓeydete hen beele to banggue yontaɓe leñol so tawi wonko jinnoɗa haalde hen komi namnakima saabu an kam koye yontaɓe leñol jeeɗa guila ina yaari e yimɓe sappo wadde noon walla mbiyen yimɓe sappo adi ɓe aɗa jeeya hen wadde mbiyen yontaɓe leñol pandali mum foof aɗa andi walla kala gueɗe dewoje mum aɗa andi ina wawi wonde taw wonko potnomi namnade taw aɗa yinno artude hen komi namnakima so tawi won ɓeydon joguiɗa e on banggue eyyi mbeɗa yiiɗi tan wiide hono noddude e yontaɓe leñol hono woni cate gonɗe to Sénégal cate gonɗe to Mali e cate gonɗe ɗo e Afrik sen ɓuuri raɓɓiɗinade ɗeɗo cate yoɓe gandu kamɓe mbaɗana yontaɓe leñol ɗeɗo cate poti darade ha ɓuura ɗo yontaɓe leñol sosatu nde tawno golle ɗe ko ga mbaɗate wadde noon goto foof mo joguiɗo hattan bawɗo janguinde ina wawi uddide duɗal yontaɓe leñol joguiɗo hattan bawɗo remde ina walla joguiɗo ɗo reemi walla joguiɗo nokku ene foti addude holla yontaɓe leñol joguiɗo dabaji marateɗi walla no gaynaka walla no nokku walla ko fati e gon eɓɓo ko fati e margol dabaji walla kesditingol gaynaka on foti addude e nder yontaɓe leñol ɗum ɗo foti waɗede ɗum ɗo foti ƴeewede yimɓe poti kadi ko famde cate ɗe wona catal ngal sosama tan rokki toon ɗum ɗo ete walla yimɓe calmoniri hen balɗe seeɗa goppi yoɓe ƴeew golle ɗe poti waɗede ko gayi yoɓe ƴeew golle ɗe poti waɗede ko Sénégal golle ɗe poti waɗede ko Mauritanie golle ɗe poti waɗede ko Mali ɗo e Afrik kuuɓal firtanima inni ɗeɗo leyɗele tan mbeɗa woppi goɗɗe ɗe kala ɗoɓe goni yoɓe ƴeew hattan mboɓe jogui e holnoɓe gollirta golle ɗe holnoɓe jokkorto hen yontaɓe leñol en jogui kayitaji mum en jogui hattan wawde wadde yamirore ɗo gonɗa ɗo golla e inde catal yontaɓe leñol firtani kadi sa ari joni aɗa gollana yontaɓe leñol ɗo e Bamako ɗo ya a ittat ngaalu maɗa nelda yontaɓe leñol ala gollal ngal fandare yontaɓe leñol gollal ngal golla ngal ɗo e inde yontaɓe leñol e juɓɓude yontaɓe leñol e sariyaji yontaɓe leñol ɗum ɗo sa waɗi ɗum e goto foof kala de baɗɗo ɗum ɗo ma waw naftorade ma waw wallude ɗum noon ko noddude cate ɗe tengte cate ɗe noddude kala gonɗo e yontaɓe leñol tengte cate ɗe yoɓe gandu wallata men koɓe gaɗa ɓe mbaɗa ballal ngal immo e yontaɓe leñol yo ngal won tigui rigui e cate gonɗe ɗo ɗe gollo ɗe mbasa tan wadde dinguire ɗe gollo gollal ngal tigui rigui ɗen gara e juɓɓude ndi gam wawde naftode miijo ngo ganduɗa sosirago yontaɓe leñol ngo eyyi tigui a jarama no fewi e to banggue no mbiruɗa ni to banggue golle e yontaɓe leñol nawrata ɗum yeeso tan ko gollude wadde cate ina goodi e so tawi en garti e ngal ɗo namdal ko beele won fuɗɗiɓe gollude walla ala eyyi no mbimami ni catal gongal Sénégal ngal fuɗɗino ngal eɓɓino yeehi hayra won dabaji puɗɗino jamnede toon ɗum fuɗɗinoma kono ha joni ene ngakki ngati noon yimɓe manki famde wataɓe kono ɓe goni to ɓe jokkodiri e hooreɓe yontaɓe leñol ko to woni so tawi ɓe paami cate gonɗe ga ɗe poti ko gollade e nder gollal ngal ko jibini ko ɗum hotata ɗo yontaɓe leñol to ɗum ina wawi ina waɗe catal Mali ngal kadi sosama
ɗum kadi ko humpito yo yimɓe ɓe nganndu ɗum kala jeɗɗo jeeyede e catal malu ngal yo ƴeew beela juɓɓudi ndi catal ngal hoore mum kadi men nodda yoɓe mbaɗ juɓɓudi ndi kadi yoɓe ƴeew ngalu muɗum ɗo haani wadde ɓe ƴeewa wadde juɓɓudi mum fof juɓɓudi si en kaali ɗum ko huɓtodin e ngam ɓe mbawa yittude hen nafoore nde joni noon ko mbiɗa kadi en mbawa jarnade yimɓe ɓe fof ha tengti e bambaɗo ɗowowo jewte yontaɓe leñol e kala hitande fuɗɗude duuɓi 6 hewɓe ngari hen ɗo e kono hewɓe majji joni duuɓi 6 joni e kaali tukkal malal e Boubou Demba eɓe daari e yitumu wuuri eɓe daari e yontaɓe leñol kadi ñande foof yontaɓe leñol holno gollorto holno yontaɓe leñol yitumu wuuri muɗum e dingral ɓamtare e foof e Pinal TV e hirjinoji Pinal TV eɓe daari hen darande mawde e ɗon kadi eɗen jiiɗi tengtinde ɗon ɗo eɗen jiiɗi ni hay rokkudeɓe konngol e ɓe ɗaɓɓino ko nde wonɗo kanko halfina yitumu wuuri yontaɓe leñol e kanko kaali tukkal ƴeewen so tawi ina wawi amnade dokken mo hen konngol o wawa arde hen ko noon tigi albarka Allah jarama Diallo Maymouna Oumar jarama Ba Ousso Sabar jarama Pinal TV e golloɓe mum kala hay goto en goppani jarama yeeɓiyankoɓe Pinal TV to gonɗon kala caggal yettude Allah e julde nelaɗo men sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu koolaɗo nelaɗo e men yettide nelal mum tawi hay hunde heddani jetten Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu en jetti ceerno men e seeremɓe mum Cheikh Siraji Dine ceerno Alaji Mouhamadou Saydou Alpha yo Allah yoɓanemo moƴƴere en jetti en juurima eɗen ñaago yo Allah ɓoyno gurdam ceerno men kalifa men ceerno Alaji Ahmadou Tidiane Ba wadda hen cellal duumingal e hattan amin eyi Diallo Maymouna Oumar no mbiɗani ko noon lappol seede pulagu ngol settota ko fenade Ba Kalidou tukkal malal e Ba Boubou Demba malal eyi min calmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe to mbawi tawede min calmini kadi dendagal yeeɓoɓe yewtere men wiyetede fayande so wiyama fayande noon foof nene hen hande noon fayande nde defi ko weeli Diallo Maymouna Oumar tawdi ko Ba Ousso Sabar noddaɗo tawa kadi sababu o titonde yewtere nde ko yitumbo wuuri yontaɓe leñol fulɓe sen mbi yontaɓe leñol fulɓe e gardogol Isa Amadou Boubou Thioyl en calmini pulagu gonɗo toon fof e inde makko yitumu wuuri yontaɓe leñol fulɓe so waɗama ɗo e Pinal TV ɗum ko hunde mawde no feewi ko fandare yettinde ko duwaw jaabaɗo sen mbi yontaɓe leñol en calmini dendagal bandiraɓe taweteɓe dingiral meɗen ɓamtare fulɓe dingiral ngal garduɗa ko e muɗum miijo Pinal TV ƴetta oɗo galle hande mo kalaten walla mo jiyetiɗen ɗum ko yettere Allah no feewi tawino ardino galle o so Abdourahmane Amadou Tidiane noddirteɗo yelle Diallo Abdoulaye Alassane Diallo Mamoudou Diafara hoorejo men tedduɗo hande Ousmane Boye Amadou Aliou noddirteɗo Aliou Belel yetti e sagataɓe dusɓeɓe e golle ɗe en mbawa haaldude foof ko wayno so Sidi Souleymani noddirteɗo Sidi Sako Mamadou Ousmane Abdoul Mbaye noddirteɗo Amma Siré e dendagal ɓiɓɓe fulɓe tan mo limi kala juumat Diallo Maymouna Oumar ko ardi fo eɗen mbiya yeeɓiyankoɓe Pinal TV e yontaɓe leñol fulɓe dental ngal ganduɗa renti duuɓi 6 pulaguna gollo yatirani caggal hikka noon yitumo wuuri o wayloji mbaɗi hen kono ɓamtare dañama hen saabu lappol seede pulagu nde bismiɗen yumma leñol Maymouna Djibi ceerno e en calmini dendagal rewɓe fulɓe taweteɓe toon ko wayno arɗo mairie en mamo so on woni
debbo pullo dariɗo darde tinde leñol ngol arɗo mairie sayboɓe lawakoɓe laamotoɓe en calmini ko wayno ba fatimata lengge en dendagal pulago hay goto en goppani nde bismiɗen yumma leñol en mbaɗi erago kala ɓi pullo mo tongode mum tongi e yontaɓe leñol yo wat buuɗi 10 euro pulago o notima hen tigui tigui eɗen gandi arɗo fakunda jalowali alhaji samba jengudi boubou demba o wi en so neɗɗo waɗani ko foti waɗata koko fotani en calmini noon jaale leñol ngol sen joɗima e Pinal TV alhaji bocar alpha salif samba sileymani ali waw ibrahima kannoddeteɗo demba lasdan ñande gadiaba dendagal pulago alhaji moussa yero moussa enen jejjita ɗumen en calmini pulago ngu fo e kuuɓal pulago notima hen tigui tigui kono eɗen gandi kadi to fandare yontaɓe leñol fulɓe e ɓiɓɓe fulɓe ɓene noto hen no hannirta ni ɗum noon diallo maymouna oumar wasiye men tan en junnotako ko erago faade kala ɓi pullo joguiɗo ko ɓanguino ko wiyete publicité adduɗo e télé men Pinal TV ko ɓiɓɓe leñol ma jaltinantuma kaaliranma no jiɗirɗa tawa kadi ngalumo mbatta artata ko e leñol ma kala joguiɗo welnere kew so inde mum so yangue mum so ƴaro mum so sinchan mum so ziyara mum ko ɗum wawi wonde foof rendo fulɓe kongo woni e noddu Pinal TV hay sa noddi téléji goɗɗi woto yejir Pinal TV so Pinal TV ari kadi hokku ɗum fodde mum ha timma saabu en jewtude guelongal toro ba mamma juma wonko o haali hen ko hunde fonde teskede Pinal TV so noddama ari yo yimɓeɓe paam télé koko ñamata koko yarata no neɗɗo ni ɗum noon tinnoɗen ballen jaydiyanko e men ha oɗo télé wawa yarude yeeso en calmini noon dendagal dente fulɓe en mbawa limdude foof no mbiɗen ni ɓamtare fulɓe e gardogol aliou belel so yontaɓe leñol so isa amadou boubou coyel gorko pullo golluɗo ko yiyeto ko memoto gorko pullo mo ganduɗa wonko golli e leñol ngol wona hunde wemde saabu yontaɓe leñol a nanino ousmane sabar wirini ko fandare mum ndema e gaynaka joguino kono nde Pinal TV ƴetta tan dartini fandare mum tawti bandiraɓe ɓamtare fulɓe golluɗen Pinal TV ha e ndeɗo weltare daña en calmini dendagal taweteɗo e dinguiral men yakare fulɓe eɗen gandi sen kaali yakare fulɓe ne arti ɗum hande Dia Saydou Baba tawi o lomtiɗon ko pullo biyeteɗo Diallo Aliou Moutar noddirteɗo Demba Thily en calmini toon e dendagal ɓiɓɓe fulɓe tawaɓe toon ko limi kala juuman so laha Hamadiro en Amadou Oumar Thiayo en Diallo Samba Mamadou en Yero Samba Yago en dendagal tan yakare fulɓe sen mbi yakare fulɓe en noddi dental ngal foof eɗen gandi sen mbi en kaal yimɓeɓe goto goto ñamaɗe yewtere nde ko jinnoɗen haalde ko ɗum noon dendagal pulago sippoɓe aynaɓe yalla yurmo yaafo alhaji Samba Sow tanum Samba Waali en calmini toon Diallo Hawalali pullo Gelluwar Fatimata Aminata Sabali en jetti ɗum fedde en ɗan fulaɓe gardogol alhaji Djiba alhaji Batou Gueɗa Wutu fedde fula e foye gardogol bebbe Demba Koloti sukaɓe suudu baba tinnoɗen e Diallo Maymouna Oumar emin jettuma noon e darnema tinde e leñol ngol emin jettuma e darnema tinde e weltinde ɓiɓɓe fulɓe e findinde ɗumen nam erago lappol seede pulagu noon ɗimmo yewtere nde ɗo wiyetede fayaande tinnoɗen ballodiren oɗo debbo pullo Diallo Maymouna Oumar sen mbiyen ballodiren makko noon ballodiren e makko e miijoji ballodiren e makko e peeje ballodiren e makko e hettade yewtere nde ballodiren e makko nde kettiɗen yewtere nde gadden hen jiyanɗe men kalnenmo kala to oñi goncemmo kala to feewi cembinenmo kono kadi ballodiren e makko wadde juuɗe men e posuji men jaltinen ngaluji men ñanten debbo pullo ha a yooɗa so jooɗimo ɗo e yewtere fayande tawa kala jeeɓɗo yewtere nde
ene daña hen weltare taw ko ɓiɓɓe fulɓe mbaɗi ɗum noon ko jewteɗe fof mbaɗanen ɓe noon yewtoɓe jewte fulɓe fof mbaɗanen ɗumen noon ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe emin ñaago yaafuya tan kala mo nanani ɗo inde mum ma are jewte garoje saabu ɓooyata so Allah jaaɓi lappol seede pulagu ma heɓlu yewtere e Pinal TV jarore fulɓe en mbaɗino jillu rawane e Pinal TV eɗen gandi ma en mbar jarore kala bannoɗo hen mbuɗu muɗum ene tonga ane mofta ɗo e erago meɗen yontaɓe leñol fulɓe kala baɗɗo hen mbuɗu mum en tongan moften so golle ɗe tongama ma en gartuɗo e Pinal TV jarore fulɓe so hawre welede keno saabu darde lappol seede pulagu ko tati siftinde softinde jeerdinde Adama Allah Idrissa Allah Seni Sankare Bari dendagal ɓiɓɓe fulɓe to mbawi wonde hay sindo ko joganiɗo leñol ngol miijo moƴƴo en jetti ɗum en jaari ɗum tuggude tan kayel nokku Sow Moussa Mamadou Dabel nadde nokku Baba Demba Amad Tidiane tamaman e ɓippulo tawateɗo e leydi Mali jeeɓowo Pinal TV hande en calmini ɗum ha to leydi Sénégal ɓippulo tawateɗo to leydi Gambi en calmini ɗum inde Bakary Aliou Dialalo Ba Sara Demba Wulle weeso nayti kindon pullo o jooɗi en calmini ɓippulo tawateɗo toon e leydi Gambi inde ndeysan e on woni Mamadou Madou Alhaji Demba Thilal Kande Bari Maymouna Oumar Diallo joni noon ko faye ngaari ko fo heƴata e barme en jetti noon Fulake Diallo en calmini Jamɓoy Soto leydi Gambi e dendagal tan golloɓe ɗo e Pinal TV emin jetta on e darde mon tinde to darani ɗon leñol ngol to ganduɗa to weeɓani darade yiitumo wuuri yontaɓe leñol fulɓe ɗo e Pinal TV wallahi ko duwaw jabaɗo ko yettere Allah Issa Amadou Boubou Thioyel Ali barkama pullo jom wone Ali barkama pullo jom wone Issa Amadou Boubou Thioyel en calmini no mbiɗen ni Dieynaba Mbaalo debbo pullo joom gueɗal o e mamo arɗo so e gorko mbo seno waali ɓeydu tinnare a dañi hunde Issa Amadou Boubou Thioyel ɓeydu tinnare eɗen gandi no mbiɗen ni eɗen keblano inde yontaɓe leñol waɗande dental ngal inde kono kadi heɓnude ñalɗi Pinal e ɓamtare ɗum noon ko erago kala ɓi pullo to wawi wonde jaydiyanko emen fulɓe noon ko wayno no mbiɗen ni Ba Mamadou Juma en Diallo Baril Samba en dendagal jaydiyanke leñol ngol to woni sen kaali jaydiyankoɓe fulɓe Sar Abdoulaye Sar eyyi ɓiɓɓe fulɓe Ousmane Moussa Sadio Sangourane Abal ɓi Aissatou Demba Juma Bamol en jeguita on pullo sen jooɗi jewtiɗo e Pinal TV dono Sampate Diallo ɗum noon Diallo Maymouna Oumar min jettima no feewi e aadiyankagal ma timmugal sabu nde jewtiɗɗen bismimami e yiitumo wuuri ɗo e dental meɗen WhatsApp e yontaɓe leñol fulɓe gadodirɗen yo yewtere nde waɗe e Pinal TV emin jettuma e on ɗon aadi timmuɗo ɗum noon emin ñaago fulɓe yaafuya kala momin ponno innude ɗo min ginnani hetto min yeeso seeɗa jaɓana min gantu min gatta ɗo e Pinal TV fulɓe ndenden fulɓe gollen fulɓe daroɗen fulɓe daduɗen tinnoɗen de Alhaji Bocar Alpha wi ɓooyata ngabben Canal Plus ɗon noon Ba Mamadou Juma o wi eɗen ɓadi dañde wuune kono kadi sen ndenaki eɗen ɓadi perdude wuune o ɗum noon eɗen ñaago dendagal ɓiɓɓe fulɓe sa nandama e weyndu so ndu hori yo teppere ma tawe ɗon kala ɓi pullo daraniɗo leñol ballowo leñol daraniɗo suudu baaba ɓamtowo suudu baaba bisimilla ma ɗo e Pinal TV ɗum noon e arno wadde hen ɓeydel mum tan e yewtere nde Diallo Maymouna Oumar hakkude ma e Ndillan Pular Ba Ousso Sabar ko Ba Kalidou Tukkal Malal e Ba Boubou Demba Malal lappol seede pulago ngol settota ko fenade emin ñaago yafuya e ɗum ɗo joni en ciftinat ɓiɓɓe fulɓe holno golle ɗe jarata lappol seede pulago hande min jooɗi ko ɗo e Madina Gounas Wuro Diine Sinthiane Cheikh Siraji Diine ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou yo Allah yoɓanembo moƴƴere
sen kaali jayniyankoɓe fulɓe alhaji abou ndiaye amad tidiane kase en bayel mbayi en abou mamadou ba jabowal pular en amadou sambalo en dendagal jayniyankoɓe fulɓe ɗo e madina gounas min nelda jewteɗe yaade to e Pinal TV ɗum noon ko tindinde fulɓe tan kala to ɓi pullo woni hande e Winndere nde aɗa wawi jokkodirde e Pinal TV kala ko joguiɗa aɗa wawi noddude e Pinal TV e kala ko jiɗɗa aɗa wawi noddude Pinal TV ganden hande aduna o fof ko galle goto ali barka men fulɓe darde lappol seede pulago ko tati siftinde e softinde e jertinde darade yo fulɓe ndendo yo fulɓe gollu nomin gowi wiide ni so fulɓe wi neɗɗo wi fulɓe ndendani min jaɓani so neɗɗo wi fulɓe gollani min jaɓani daren Pinal TV ko golle mbaɗi ni yimɓeɓe kawri ko e weeyo ɓe gandodirani yoga hen meeɗa yiidude ha hande kono gollirama hoolare ha oɗo télé dañama so neɗɗo wi fulɓe gollani min jaɓani so neɗɗo wi fulɓe janggani min jaɓani fulɓe janggi goni président ji sen kaali président ji fulɓe en jettat alhaji Macky Sall jettiɗo ɗemgal pular to ganduɗa to hayɓi pullo goto ɗaminanoki ma ɗemgal pular yetto ɗon en nani haala makko to CEDEAO Sall so neɗɗo wi fulɓe galɗani en jaɓani eyyi ɗum noon ɓeyden tinnare on jarama kala ko weñi hen en ñaaguima yaafuya Diallo Maymouna Oumar ba ousmane sabar en jetti dendagal yeeɓi yankoɓe meɗen noon dendagal ɓi pulloɗo wawi wonde hay goto en goppani eyyi Diallo Abou Souleymani noon ko on woni koolaɗo desdaɗo projet yontaɓe leñol fulɓe en calminimo en jettimo e darde makko tinde dendagal bureau yontaɓe leñol ko alta e heedi hedde alta e paltor ha seɗen kala jaale leñol ngol noon Abdramani Ngadiel Ka on woni Ngadiel ilo jumba hawa sira puneji en jejjita gorko pullo en jejjita jaale leñol ngol eyyi on jarama fulɓe eyyi tigi e ɗum noon caggal nde kettiɗen e kaalido tukkal ba e ɗum noon garten e ceerno Ousou Sabar Ba a jarama no feewi e so tawi en duttitima ha joni to banggue haalande maɗa nde kalɗa wonde neɗɗo ina wawi gollude e inde yontaɓe leñol fulɓe e tawa koye dow juɓɓudi mum e dow golle ɗe yontaɓe leñol gollata holno neɗɗo waɗata beele ko ngaalu mum ƴettata gollirano sifano yontaɓe leñol ni walla ala jogoto miijo e tawa kañum alana ɗum ngaalu namno hooreɓe yontaɓe leñol walla halfinaɓe ngaalu daña koɓe dokki ɗum gollira so golli nafoore nde ruttitano yontaɓe leñol holno pamminirta men ɗon tigui rigui eyyi juɓɓudi tan ɗum joni no mbiɗa ni ene sae fawe ene fawe sae joni no so tawi e a faami juɓɓudi ndi woni so tawi joni jomum jogui ko guesa ewa ene yiiɗi gollidde e yontaɓe leñol en wawi windode ɗaɓɓade ko jogui ko o haala wonde omo yiiɗi gollidde e yontaɓe leñol ko ɗum ɗo jogui ɗum ɗo ene ngakki joni noon holko wallirte hen so heɓama holko o nawata hen holko yontaɓe leñol heɓata hen wona fandare nde ari ina woodi kadi kanko hoore makko omo jogui foof joni o ala yamirore joni omo wawi jogade juɓɓudi ndi nden woni joguiɗo miijo ngo haalan ɗum no yiiri haalan ɗum no waɗirta haalan ɗum hakkille document holno ndemirta ha ndema makka wawa yencinde holno gaynirta hol gayna keska gandal ngal kadi ko yontaɓe leñol jogui nden omo wawi yahde o gollodira ɗum kadi ha kaldigal mum waɗe hen ɗum ene wawi wonde ene wawi ni kadi tawa ko neɗɗo mo ganduɗa koolaɗo wona dialdiallo koolaɗo e nder tigui rigui tawa omo jogui miijo ngo omo yiiɗi wadde kanko omo yiiɗi wadde hen terɗe makko o ala nokku o ala ko waɗirte ko o ala joni noon so tawi ɗum ene woodi kadi omo jogui jokkodire omo wawi yahde jokkodire ɗum so waɗama joni ƴeewa holno yimɓeɓe mbawirta wadde ha ko yiiɗi wadde ko wawa wonde nde tawno so tawi neɗɗo o ala ngaalu o ala nokku omo hani taw omo jogui wawde wadde kanko hoore makko so tawi joni ɗum ɗo foof ala firte kanko omo jogui miijo kono o ala ko pellital so jogui pellital omo wawi tawrede ngaalu omo wawi tawrede nokku omo wawi tawrede gandal ngal omo wawi tawrede doole ɗe won kanko jogui ko omo ganduɗa ene ɓeyde
eyyi ɗum ɗon noon so tawi wonko felliti tan so joguima jokkodiral ngal juɓɓude ndi on wawi wallodirede on bani tigi a jarama no fewi wadde en paami no mbiruɗa ni e so tawi mi faami neɗɗo ina wawi jogade ko golliri jokkodira e yontaɓe leñol gollida e mum ina wasani jogade hen hay gotel jokkodira e yontaɓe leñol gollida e mum so tawi neɗɗo woni jogui ko ngaalu tan mbiyen labtinen ceer o jogui ko kalis omo yiiɗi gollidde e yontaɓe leñol kono kanko o ala nayyi o sooda woni fayina yeeyta o walla o yarani banggue gaynaka kesa ka walla ndema kono kanko omo jogui ngaalu holno gollidirta e yontaɓe leñol on sanga de o ngaaluɗo joguiɗo e joni o ƴeewat so haaldi ɓe ƴeewat gaynaka keska ina waɗi fannuji fay tina yeeya ina woodi ɗum ina wawi tawa ko goɗɗo ina nder yontaɓe leñol mo wona isa gaynaka kesa wono to nayyi ɓirateɗi ina woodi ina wawi tawa ko isa ɓuuri jogade ɗon gandal a tawat gaynaka gotka ina toon ƴetta joni cooda nayyi ɓesɗi pada ha demminari hono so yummiraɓe mana so ɓiɓɓe joorama yummiraɓe jeeyte heddo ɓiɓɓe ɗum ɗon kadi a tawat goɗɗo nani toon on ɓuuri joganade ɗum gandal nder ndi juɓɓudi noon ɗin ɗon document ji kala ko jogui so jokkodirama o windat o ɗaɓɓa wonde mbeɗa jogui ɗum ɗo mbeɗa yiiɗi ɗaɓɓude mais ɗum ɗo jiɗmi wadde o haala ko yiiɗi wadde ko o haalne no waɗirta ko waɗata no waɗirta ni o haalne ɗum e nde woni caggal to yilirde yewtidi andi no waɗirta ni nden o haalne no waɗirta ni hen yilirde jogoto juɓɓudi holno waɗirta beela omo wawi jeeyede hen beela gartam yontaɓe leñol ina hen beela ko nafoore joni kamɓe en dokkate saabu no waktuji nafoore ina waɗa taw artata kono taw koko rokkate woni kirjinen guure ɗe garen guure ɗo joni mbaɗen guure sappo kirjinemɓe e fandare meɗen dokkemɓe nafoore nden ɗon enen nafoore men ko yooɓe naftoro ɗum woni gartam men ko yooɓe naftoro soɓe naftorima ɗum koye fandare jeeya ina wawi wonde kadi ɗum ɗo ete golle ngal ɗo gollal ko gollete ko ina wawi jibinoyde ɗum ɗo ko jibente ko koko rendete eyyi hayso tawi ɗum ɗon fof ko so yeehi ha yettima ɗon haalate seere nde wadde firti ko gotel hen fof ene jogui tan no nawirte eyyi jogui gotel hen fof so yeehi ha jomum windi ay ɗo windi ɗo fawade ko jogui ko fawade hattan ko waɗata ko ko ɗon jaaboyuji mum mbawi yaltinede e saabu yimɓeɓe saaji ina mbawi jogade miijo wonde hade wiyama ko gaynaka kesam hesa maago walla ndema kesam hesa maawa ko ma neɗɗo jogo nayyi tan walla ko ma wona pullo gaynako tan walla ala ko ma jogo leydi tan nde wawa jokkodirde e gollodirde e yontaɓe leñol e wadde en paami tigui rigui so tawi mi faami e nder kalanɗe ma ɗe wadde kala to neɗɗo tolni e kala hakke ko jogui somo jogui pellital kala ɗo tolni jogui pellital mum kala ɗo tolni omo jogui pellital omo wawi gollidde e yontaɓe leñol e ɗum noon a jarama no fewi ceerno Ousou Sabar Ba e wasiya maɗa kuɓtidinɗo saabu nane en gartino e wasiya keeriɗo to banggue yontaɓe leñol kono ɗo joni ko wasiya kuɓtidinɗo to banggue pelle fulɓe walla Pinal TV e yontaɓe leñol eyyi wasiyam ko wasiya dendagal ɓiɓɓe fulɓe ko adiɗi ɗon fof koɓe mbiyata ko eɓe mbiya wasiyam faade leñolam darde ina hani goppen luure ɗe moƴƴani so yimɓe kawrani juutata hay hunde ɓe pirtani jomiraɗo haalino e sinide Qur'an o wi ndenten dental ko sembe nafat ceerigu naftani nafoore dental ina jalbi niɓɓani ɗum ɗo ko sen teskiyam ko ɗum dobde yimre kono ko ɗum konngudi ɗi ganduɗa so leñol ngol rentani ala ko wawi naftu e pulago hande o kalɗo men fof wiyata ko ndenten kalɗo men fof wiyata ko so haɗi pulago no ɓamtade ko en ndentani holko haɗata men rentu wadde e sen ndenti e kala ko puɗɗoɗen ñiiɓen nde tawno joni sa ƴewtidema kala ko fuɗɗa sa ñiiɓi nafoore muɗum heɓoto e ñiibde nde wona ko weeli ko tan ñiibde koko ɓuuri ko musde ñiibde koko ɓuuri ko e sattude ɗum ñiiɓante so tawi koko weeli ko tata ko goto foof ina ara a yiyat goto foof ina yiiɗi ina fooɗano goto foof ina weeli sa yi ina wiye
yo yimɓe ɓe muñ yo ƴeewa ko ɓuri tedde ko wadde koko ɓuri musde ko ɓuri tedde ko ɗum woni ko moñete ɗum hani muñede wadde yo yimɓe pellitɗo ina wawi gollude hunde wona tan gandal ngal ko pellital ngal woni ko wawi naftude yo yimɓe jogan ɗum pellital ngal ina wawi wallude yimɓe ɗum noon ko wiide pulagu o e kuuɓal e leñol ngol yo yimɓeɓe kadi jangguin yimɓeɓe yo janngingol ngol hande wona faaro yo yimɓe naate mecce sa teskima e yimɓe heewiɗo yimɓe noddata mbeɗa jogui suka amo yiiɗi golle sa namni o holko wawi gollude ko heeɓi foof a tawat hay gollal gotal o wawa o ala meccal wadde noon ɗum ɗo yo pulago iw e ɗum yoɓe jogo mecce yoɓe jogo e kala mbaadi tawa ko neɗɗo ɗaɓɓori fof e mbawi jeeyede gueɗal ngal gongal ngal eɗen noddi pulago e wiide yoɓe naata e nder laamuji leyɗele ɗe ɓe jeeyaɗe yoɓe naata hen yoɓe naata e nder laamuji leyɗele ɗe yoɓe naata hen soɓe natani e laamuji leyɗele ɗe bada wonata yoɓe naata e laamuji leyɗele ɗe e to banggue kala e mbaadi yoɓe ƴettu kala mbaadi yoɓe jeeye hen e ɗum ɗon noon ko yo pulago jogo ɗum e pellital yoɓe jogo ɗum e ñiiɓal yo Allah won ballo amin a jarama no feewi ɗum noon a weltanama kattude a yettama kadi no feewi wasiya maɗa labtuɗo tigui rigui e wadde eɗen poti janguinde eɗen poti kadi janguinde taw wona binde tan janguinten saabu wona binde tan jangguete no mbiruɗa ni neɗɗo wima mbeɗa jogui suka omo yiiɗi gollude namnoɗamo o wima ko heeɓi foof ina fotno wonde tawa kanko ko gollal gotal tan o yaari sa namnimamo kanko de ko ngal ɗo gollal o wawi so tawa heɓanima ɗum walla ala ko golle ɗeɗo ɗiɗi o wawi ngal keɓanɗamo hen foof ina moƴƴi wadde noon so tawi en janggi en golli tan en ɓamtoto kono joɗat tan ene wiiya ko ni mbaɗen ko mamiraɓe men en jatiraɓe men ko ni mbayi e mbiɗa sikki en jawti ɗon hanti wadde potɗen ko janguinde binde e mecce foof saabu so aduna waylima eɗen poti waylade e jaaden e jamanu taw kadi koko naftata en ko taw kadi en jejjitani ko gonnoɗen ko saabu neɗɗo hana yejjidde to imminoto ko wawi wonde foof kono noon so tawi en janggani en jangguinani no pular wiyata ni en janggat e wiide tan koma janggen pular tan nde ɓamtoɗen walla ma janggen ɗemɗe goɗɗe tan nde ɓamtoɗen ala de wona noon saabu so tawi en duttitima e ceerno Oumar Ba yurmede gueno yo won e makko omo waɗi yimre wotere omo haala hen gueɗe kewɗe ko fewte jangde o wi enen mbiyeten ko jangde ɗemgal men ɗum ko gonga janggen ɗemgal men saabu ɗum ala ko nandi to banggue goɗɗo janggen français woni ɗemgal lamortegal foof janggen ɗum ko ɗum woni ko naftata en saabu to banggue Qur'an o eɗen poti janggude ɗum kono enen en janggan ɗum ko caɗele tan ɗum addanta men saabu a janggan ɗum ko wi e nder yimre nde janguinteɗa tan ko janggo laakara ko ni a andintake aduna o no wayi saabu neɗɗo dañata laakara moƴƴo koto aduna ga saabu koto aduna ga mbawata gullude ko naftoytoma janggo so tawi woni an ko to tan kalanteɗa haalantake ko ga ko a jogorani hay heɓoyde to saabu a anda hol damal ngal ndewata ha keɓoya ko woni to ko to banggue to mbiɗa naaten e laamuji ɗi en mbawa kadi nadde e laamuji ɗi taw en janggani ɗemɗe lamorteɗe ɗe ko gonga ni ɗemgal men kay wata en pondoy ɗum hay hunde kono kadi ɗemɗe goɗɗe lamorɗe ɗene kadi janggen ɗum mbasen yejjidde ko meɗen ko e ɗum noon ceerno so Sabar Ba en garde yewtere nde ha ɗo e konngol maɗa cakkitol mbawen waynodirde e bandiraɓe eyyi jarama no fewi mi salminima no fewi Maymoun Oumar Diallo mi salmini yontaɓe leñol ɓe foof e kala mo jiɗɗen ɗo limtude ko on tuɗɗiɗen mi salmini yeeɓiyankoɓe Pinal TV ɓe foof ɗo ɓe goni e noɓe goniri kala ɗo ɓe jaggata Pinal TV to foof ɗo ɓe goni e so ɗum yawti eɗen mbayno ndeɗo yewtere eɗen ñaago gueno yo hollu en yiitu mbo wuuri yontaɓe leñol mbo wuuri e caggal muɗum e tawa eɗen ɓeydi e pellital men ɓeydi e pandale men eɗen ɓeydi e yettinde darde meɗen e ɗen ɗon pandale e ɗum ɗon noon en mbaynima dendagal yiiɓiyankoɓe Pinal TV tigui a jarama no fewi Seydi Ba a wiyama amin yo Allah jaab duwaw
minne mi jarnimama no fewi mi yettima e arde nde ɗo yewtere tigui rigui ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV Allah jarama on jarama en duttitto e jarnade taweteɓe toon to yontaɓe leñol e gardegol kawam Issa Amadou Boubou Diallo en calminimo kanko e wallideɓe makko mi salmini yumpañam en e Mamou Arɗo Sow ko noon Dieynaba Mbaalo e dendagal bandiraɓe taweteɓe toon to yontaɓe leñol fulɓe en calmini bambaɗo jontaɗo o Kalidou Tukkal Ba o jarama no fewi kankone e haalande makko wande fayida en jettimo no fewi saabu kankone darde makko en settini ina wawno wonde taw kanko o wiyata ko kanko omo jogui lawol gongol ngol o foti rewde ngol omo wuurda e leñol ngol kono ala kanko o dari koye hirjinde e findinde e famminde e yewtande yimɓe holko ɓamtata ɗumen eyyi ɗum noon Allah jarama kankone o jarama e on jarama no fewi yo Allah rokku en yiide mo wuuri kadi taw en ɓeydi en ustaki Allah jarama on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV en gardi yewtere men fayande ha ɗo tawi hande wonno koɗo men ko ceerno Ousso Sabbar Ba no mbiɗen ni en jarnima Kalidou Tukkal to sawtowol to ko bani mon debbo miñiraguel mon Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelangge Allah jarama on jarama so waɗi cuggue caggue perguette yafoy ɗaɓɓama on jarama